KP ari tekkinde posuji mon onon yidbe moftude e hutrade kopreji mon cadele mon ngasi halabi cerra ya Play Store walla Google Play mbada télécharger KP keba application ma posma tekka kopreje pofta KP ngande ko kanyum buri webde do e nder leydi Sénégal to banginel dugol kalis hay mbudo ay yobata tirade kalis hay mbudo ay yobata mbele KP ko don haadi mbien ala so tawi ko automa jogida a ari e station ngaji EDK a sodi gasoil do ponoda yobde ujunere kala ko temedde jeenay mbudu jobata walla nadda koy boutikaji amen low press kala ko codda jobirda KP ene jogi ko ustantuma to bange nganyari posma walla ko jolof chicken codda fof ina jogi ko ina ustonoma KP ina tawe e nder réseau ji mum din station ngaji EDK gonde nder jokli Sénégal kala e kubal wat télécharger KP njeya horema njeya jawdima mbemna ngurdamma. Assalamu alaikum bandiraɓe hettiyankoɓe wiyankoɓe Piindi TV bisimilla mon e roɓindu jayneli moɗon weltare min dañte kala saaha huccide mon noon kadi min dañir weltare oɗo subaka alarba hannde koyɗon yo Allah waɗanen jaam goto fof salminama inde ko noon manama e jettoɗe seren ɗumen guittake e largotol calminama juura berta juuɗe ñaga duwaw yuppa e Sénégal e aduna o fof hettiyankoɓe wiyankoɓe ne jeeya ko ɓuri tengtude jaynde ndi ne anda goƴa gardiɗo leydi ndi ne jeeya hen wadde feere ha Sénégal e fo daña logement nder leydi meɗen ɗum ɗon noon yewtere moɓe to Abu Dhabi won koɓe jewtidi hen ma en gandu ɗum e nder jayndeli meɗen ɓe mbi kay beele Bombardier woni koye lawol gaynude ɗum ne nane nder jayndeli ha tengte banggue gueɗe ɗe ganduɗa ko kañum fayi e fawaɓe juuɗe oɗo saaha ɗum ɗon ne kay e tan ha tengti e tan Ousmane Sonko jagol mum to banggue lawol e 19 février mo gonɗeno joni wonde sollam lamdoten non tigi hettiyankoɓe yeɓenkoɓe gudditiren jaydi gendiri le soleil on ji le soleil oɗo subaka dawri tan ko jonde gardiɗo leydi ndi e ɓeɓe ganduɗa kamɓe goni wonɓe toon to diwan mo Abu Dhabi ɗum ɗon noon ɓe jewtidi ko faye 100 000 logement ɗiɗon 100 000 logement noon kamɓe wonɓe toon to Abu Dhabi ɓe mbi tan ko kamɓe maɓe ƴettu ko tolni hen 50 000 logement ɗum ɗon noon ɗo e nder leydi meɗen Sénégal woni ko ganduɗa ete kay kanko gardiɗo leydi ndi ndeɗon yewtere woni yewtere o dañi tan belemma ɓe garti ha joni kenɗo mo ganduɗa ite ko tan champion d'Afrique wonno to banggue athlétisme kanko noon wasi fittadu makko hanki caggal nde ganduɗa rafi juuɗo lelnunomo ɓe garti e Bombardier kay ha joni jayde le soleil ɓe mbi beele woni koye lawol gaynude to banggal sippiro ɗum kay hande woni namdal moɓɓe jabol ngol nane nder journal o garen ha joni jayde quotidien le quotidien noon ari tan e oɗo subaka wi kay gardiɗo leydi ndi oɗo saaha kay ne waɗa bilan muɗum e tan gardigol ardi Union africaine ɗum ɗon noon woni ko ganduɗa yete yewtere walla mbiyen tan ene ƴewtinda hen adhésion walla mbiyen tan natgol UA to banggue G20 e kadi ko fayi tan guerre Ukraine o koyɗe badde fayida o yehi hen ha tengte négociation ji paadi tan to banggal Afrique e banggueji ganduɗa woni yete ñamale ɓe jogonto banque mondiale ha joni kay garene jayde besbi le jour noon oɗo subaka yiyama tan ɓe mbi 16 wona kay 19 kono 16 e lewru février ɗum kay woni ñalawma mo ganduɗa yete ina faade walla tan wiye kanko Ousmane Sonko foti yaade notoyade walla tan wiye woni procès go hollude ko fayiyete kay to banggal ko kewi toon to diwan mo Mbacké to ɓe mbi noon e ɗum heeɓi ko tolni ɗuuɓi nogas e jeenayyi mataw 1994 wonno ɓe mbi nde policier ji jeegom mo mbasi pittali mumen mbara e manifestation ji dañodi ɓe mbi kay oɗo saaha beele présence walla jagol Ousmane Sonko alkamisa janggo o toon to ganduɗa kañum woni to diwan mo tribunal to beele kay addata banggue manifestation ji ɗum noon woni namdal ganduɗa nane nder jayde besbi
depuis le jour ɓe garte tala silla mo ganda yano kay ko janaysa kono kay ko toon tigi o waɗi malaise hawannawa hôpital amone soins intensifs e oɗo saaha mo kaleten garen ha joni jayde les échos e oɗo subaka noon ha joni tan arti e ko ganduɗa woni cifodiral dañgal hakkude Sénégal e Abou Dhabi ɓe mbi noon ɗum ko Abdoulaye Sow tigi totta ɗiɗon dossier ji ɓe mbi noon ko ku mawɗo walla mbiyen tan ko gueɗe ɗe ganduɗa projet mawɗo ko faye 100 000 logements ɗi ganduɗa 50 000 logements aɗi ɓe poti maade ɓe mbi noon ko adi ko 25 000 logements wonata te watte ko toon to diwan mo Thiès ɓe mbi avocat ji Ousmane Sonko kay oɗo saaha jiɗi tan tigi ko 7 sage uji ɗi cuuta konngudi mumen e ko ganduɗa yete kewi walla tan nani nawe e wadde e chambre ke criminal garen ha joni révélation walla tan konngudi ganduɗa Guy Marius Sagna addi ɗum kanko Guy Marius Sagna o wi ko toon e temedere e tan 13 yimɓe nanggama e ɗum noon ene jeeya tan e détenu ji politique o wi 6 goni toon ko diwan mo Diourbel 4 e go woni ko Rebeuss e goto gonɗo camp pénal e ɗiɗo ɓe ganduɗa nani commissariat central ɓen fo noon woni ɓe ganduɗa ko fowaɓe juuɗe oɗo saaha ene jeeya e mabɓe garene jeyde direct news ne ha joni tan kañum ne yabɓi koye goɗon felo kañum noon arti tan ko ha joni wi hollidde wiide kay état nani waɗa accéléré la cadence to banggue liggey muɗum nana ɓuura nadde hen no hannirta ni ɗum ɗon kay woni koɓe garti ha joni Koungoudy Babacar Gaye ene fawa ene tawe e nder jayde direct news kanko Babacar Gaye noon o wi tan ko emata walla ko nanggodiral addata tan koko ganduɗa yete fewani e nder leydi ɗum ɗon noon ne foti haɓede no hannirta ni ko kewi toon to diwan mo tan Mbacké ɗum noon saabi o addi ɗiɗo konngudi garen ha joni jayde enquête oɗo subaka noon on ji natal gayriɗo leydi ndi ne moosi tigui addi ɗum noon koko ganduɗa yete wiide tan e walla hollidde miijo makko miijoto to banggal 3e mandat ɓe mbi noon beele hoore président o woni hen ko tan addude walla dañde 3e mandat ɗum noon woni konngudi ɗi ganduɗa yete walla namde ɗi ganduɗa ɓe mbaɗi ɗum e jayde enquête ɓe mbi kay ko polémique walla haala hewko oɗo saaha ɗum tigui taari oɗon 3e mandat ɓe mbi chambre d'accusation ko 21 e lewru colte gonɗen ɗo walla mbiyen lewru février nden tigui ɓe mbatta délibéré ko faye banggal Adji Sarr e Ousmane Sonko garene jande l'observateur ɓe gari noon e Mamadou Diop Decroix ñamawo ñebbe oɗo kanko noon o wi tan ko oɗo saaha o yewtidi e wonɓe jayde l'observateur kanko noon hande hayde balde wayrino nanede seeɗa o wi yimɓe heptinaɓe to banggal tan ƴattotoɓe ko wayno yimɓe meɗen halifaɓe meɗen diine e halifaɓe meɗen aadaji ɓeɗon noon poti tan ko nanguede o wi so tawi leydi ndi waɗi kawa walla dañi manifestation je ko way noon hay so tawi gardiɗo leydi ndi kañum ma ngakku kono kadi Ousmane Sonko ma bonire ko heewi te ɗum ɗon wona ko ɓuuri e nder leydi ndi kono arti e jewte o dañdata hakkude makko e Bougane Gueye Dany noddodiral o noddodirta e Ousmane Sonko ɗum foof noon ko yewtere yande o dañde jayde l'observateur nane nder l'Obs ha joni ɓe mbi tafatin kay ɗo joni kay dari tigui ko hollidde doole muɗum e hoore muɗum ɗo ɗo ganduɗa ko kañum woni to banggue lamba ɗo yette garene jayde l'info oɗo subaka ari tan koye société civile on ji ko natal Moundiaye Cissé tigui holliraɗo ɓe garti noon koye cour des comptes e tan dossier mo ganduɗa fawi ɗum e tabal ngal o ɗum noon ne totta dikka oɗo saaha enquête aji ne mbaɗe hen beele tan ɗiɗo koppareje nannanode walla ponnoɗe nadde to banggal covid-19 hoto naate kono kadi ñambe ɗum ɓe beele ma mbawa tudde saabu tan wona jawdi mumen ko jawdi ɓesgu wonno te noon ko ɓesgu jeeyi ko ɓesgu foti ɗum tottede ɗum tigui l'info dawri e oɗo subaka guddiren roɓindu jayndeli meɗen e oɗo subaka jayde stade noon on ji o holliri tan ko wi ko Bayern kay wari hanki Paris Saint-Germain saabu tan fi ɗum ko ha leeli ɗum noon woni ko ganduɗa te nane jayde nde kono ɓe gaddi namdal woni to banggal basket ɓe mbi ko Gorgui Sy Dieng so yaadani équipe mo Sénégal to Alexandrie holko ɗum ɗon jogori
tottirde ɗum kay namdal ngal mon taw jaabowol ngol mon taw ɗum e nder jayde nde sabu noon aɓe jogori yaade kono noon nani aɓen nani lamlamte mbele ko johowo walla o yahata ɗum ɗon noon wona tan ko ganduɗa ko ɓuural wonta e équipe mo Sénégal sabu ko neɗɗo mo ganduɗa darde muɗum ne waɗi fayida e équipe mo basket oɗon kanko Gorgui Sy Dieng hettiyankoɓe wiyankoɓe joni joni gudditan hello wonko so Allah lamɗo ceeɗu non tigi hettiyankoɓe wiyankoɓe garenne hello wongo noon garen tan e ko ganduɗa kañum woni projet gardiɗo leydi ndi woni 100 000 logement mo ganduɗa guiɗa nden ha joni nani hen won noon ko fuɗɗi yaltude ko fuɗɗi fewndede e tan goɗɗi ko ganduɗa yete ene wonno e lawol kono kadi yewtidde eɓe ganduɗa ne mbawi addude gueɗe walla ne mbawi addude changement ɗiɗon projet ji ne koko ganduɗa yete wonta ko moƴƴere ha joni saabu ine anda leydi meɗen Sénégal bangue gonki e tan dañde to hoɗi weɓani seeɗa ɗum ɗon noon so logement ji sociaux mbaɗama ɗum ne wawi wallidde yimɓeɓe e hol bangue woni bangue tan mo ganduɗa kañum woni neɗɗo hoɗane yoɓa walla neɗɗo sooda naata tawayte prix ji sodata li ko prix ji ɗi ganduɗa yete ma won ko wallit seeɗa ɗum noon ko ganduɗa yete hande won ko fuɗɗa e kay koɓe dañdi walla projet ji ganduɗa ɓe mbaɗi ɗum hakkude mo ɓe Abu Dhabi ɗum noon hettiyankoɓe wiyankoɓe journal bespi kañum ari tan ko wiide sappo e jeegom ɗum ko janggo tigi wonta so Allah lamɗo jaaɓi beele leydi ndi walla tan manifestation ji dañta ɗum ko noddago kanko Ousmane Sonko o nodda toon to ganduɗa kañum woni to tribunal to mo foti huccide Mame Mbaye Niang e konngudi ganduɗa o sutino ɗum fanude rapport oɗon rapport noon kanko saabi Mame Mbaye Niang waɗi mo porte plainte ɓe mbimo yo addu preuve aji ganduɗa oɗon rapport ne waɗi existé ɗum noon kanko Ousmane Sonko o nodda ngam tan no mo foti notayade janggo so Allah lamɗo jaaɓi o journal o noon artiri histoire wiide tan hitande 1994 policier ji jeegom mbaranoma to banggue manifestation ji e ko way noon ko foti ƴewtede ko woni walla ko foti waɗede pesé ko woni beele ɗiɗon manifestation ji ko adduno ɗum ko e ko foti dañde woni yaade notoyade lawol beele ɗum ɗon beele ko gotum sabu Ousmane Sonko so noddama e lawol hakkude muɗum e tan Mame Mbaye Niang ne foti notoyade sabu noon neɗɗo so suuti konngudi faani ɗum e neɗɗo te kadi preuve aji ngala ɗon walla ko way noon ne wawi addude caɗele sabu ne wawi wiyede diffamation e goddi charge uji ɗi ganduɗa ɓeyditama hen sabu ne anda to banggal tribunal procureur uji kamɓe ko noon gueɗe moɓe yaari so dossier ari eɓe mbawi dañi droit wadde hen charge de goɗɗi charge uji ɗi ganduɗa ina ɓeydite hen ɗiɗon charge uji ɗon mataw ina jeeya hen diffamation e goɗɗum kono ɗo diffamation ɗo tan dartomi sabu neɗɗo sa suuti konngudi ganduɗa yete hande kañum ne andi woɗani wawi innirde ɗum diffamation oɗon diffamation noon hande addi kanko Ousmane Sonko waɗede mo porte plainte addi omo foti notoyade Ousmane Sonko ɗum ko janggo wonta sappo e jeegom e lewru février kono kadi e nder jayndeli ɗi ene wiya nogasego e lewru février gonɗen ɗum ni kadi ne jogori hawrude e appel layanaji ɗi nden o foti tan waɗede délibéré e ko fay to banggal hakkude makko e Adji Sarr ɗum ɗon tribunal foti wadde ɗum ɗon noon notoyagol janggugol omo wawi yaade o notoyo lawol o anda ko waɗi e ko waɗani kono kadi o huccidira e avocat ji makko e yimɓe ɓe ganduɗa goni yimɓe Mame Mbaye Niang ko wawi hen dañde fof o anda noon addi ɗum ko haala saaha foof so neɗɗo ne haala tan yo andu ko haalata ko fawa ɗum e firndeji lerɗi so surtout noon ko ganduɗa ne wawi addandema caɗele ha naweɗa hen e lawol ɗum ɗon noon hettiyankoɓe yeeɓiyankoɓe ko jaam tan ñaguete e leydi ndi saabu leydi ndi ko jaam tan heeƴi hen wadde noon ko tan wiide wadde comparé ko kewno e hitande 1994 e ko ganduɗa ko kañum haalete joni wona gotum c'est diamétralement opposé Ousmane Sonko yo yandoto yo lawol yo ya haala ko ganduɗa ko kañum nani ko kañum yi sabu ko dossier mo ganduɗa ɓooyi haalede dossier mo ganduɗa ɓooyi irtede ɓooyi surtinede wadde noon kanko so haali hen wona kanko adi hen haalde te wona kanko wattindi hen haalde yo ya o noto yo lawol ko dañi foof
o anda ko non fonno yarude hettiyanko ɓe ko ɓe koydi konguri gutte tan ruɓɓindu jayndeli meɗen wiɗon tan hoto jejjite hettiyanko ɓe ko ɓe le 24 ɗum ko jamma Piindi TV wonata woni anniversaire mo DJ Chat Show première édition mo ganda mo waɗa tum toon to diwan mo Guédiawaye wiide on tan yon gare kewal hettiyanko ɓe koɓe saabu Piindi TV onon jeeyi ɗum te kadi kala ko jirwi ɗo ko onon jirwini ɗum saabu so heddinoma e minen tan haaloɓe jirwata kono noon kala ko feewi onon pewde amini pada on e oɗon jamma beele mon gari juɓɓinon ɗum ɓuron ɗum fewnude saabu catni jari ɗum yo Allah waɗanen jammi kisal hokkude wonaji gongol so Allahu lamɗo jaaɓi bani mon debba Aissata Ndiaye wonno heɗanon to banggal caméra to ko Mansour Sow waɗa chat to banggue montage to ko Ali Fall. KP ari tekkinde posuji mon onon yidɓe moftude e hutorade kopreji mon caɗele mon gasi ha laaɓi ceerra ya Play Store walla Google Play mbaɗa téléchargé KP keɓa application ma posma tekka kopreje pofta KP gande ko kañum ɓuuri webde ɗo e nder leydi Sénégal to banggue neldugol kalis hay mbuɗo a yoɓata tirade kalis hay mbuɗo a yoɓata beele KP ko ɗon haadi mbiyen ala so tawi ko auto ma joguiɗa a ari e station ngaji EDK a soodi gasoil ɗo ponnoɗa yobde ujunere kala ko temedde jeenayi mbuɗu joɓata walla natɗa koye boutikaji amen low press kala ko coɗɗa joɓirɗa KP ene jogui ko ustantoma to banggue gagnari posma walla ko jolof chicken coɗɗa foof ina jogui ko ene ustonoma KP ina tawe e nder réseau ji mum ɗin station ngaji EDK gonɗi e nder jokli Sénégal kala e kuuɓal wat téléchargé KP jeeya hoorema jeeya jawdi ma mbemna gurdam ma